Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde, mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum, jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala maako o Allah tan woni, golle maako o sunna tan. Tijjaani o no jokku tan, waɗi juulɓe ndenti Muhammada. Assalamu aleykum, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Daka FM 94.9, calminali tedduɗi, ceniɗi, urdi, barkindi faade e mon. Kala ɗo mbawɗon tawede e johliɗi, sikki ala, o batu ceerno mo jogorɗen hettade joni, waɗi ko ñande altine, 23 lewru septembre, hitande 2024, ko yettude Allah no fewi noon, ko hakkude Futura e Gueje, ko ɗon woni ɗo bato o waɗi. Eɗen gandi e kala saaha, e kala waktu, ceerno ina heewi noddude dental ngal, ina heewi noddude wuro ngo, siftinde ɓe ko wonno sababu garangal ɗo mawɓe ɓe, kono kadi siftinde ɓe ko woni sababu fergo ngo ha e ko nandi hen. Kono kadi so tawi won joljole kuccanaɗe ko wayno woteji ha e ko nandi hen, kadi emo haalana dental ngal no foti sifrade en ha e ko nandi hen, sabu eɗen gandi kuccanɗen ko on ɗon wote député ji jogorɗo wadde ñande dimanche 17 lewru novembre hitande 2024. Wadde eɗen mbawi wiide tan o nguɗo batu koye on ɗon banggue ɓuuri nayorade so hawrite e welede gueno. Caggal noon nde batu ngu waɗa ko ceerno Ibn Ceerno e yamirore Khalifa o adi ɓamdude konngol. Ɓawo ɗum ɗon kadi ceerno, fawti hen konngori makko gili e duwonade e leydi ndi foof, kono kadi kankone kadi o arti e to banggue wasiyaji to ha e ko nandi hen. Caggal muɗum kadi yoga e seremɓe ɓe gandantuɗa ceerno, yamirino ɗumen yo kal, yoga hen jaafi konngudi, kono kadi yoga hen mbawi yettinde konngudi mumen. Ko wayno ceerno Abdoul Hayyu Diallo, kankone kadi ma en kettomo hen, kono kadi ma en ketto hen ceerno Barou Maw, ceerno Baba Seydou, kankone kadi ma en kettomo hen. Ɓawo ɗum ɗon ko nden woni nde, ceerno yamiri ceerno Sira Diagne janngude Alqouranil Karim, caggal nde on janngi. Ko nden woni nde duwa waɗa Fatiha laabi nayyi, Salatul Fatiha laabi 12, caggal nde ɗum ɗon timmi kadi. Ko nden woni nde ceerno yamiri dendagal gonɗo e nder jama o bawɗo noddinde yo noddin, ko ɗon woni nde, wawɓe noddinde ɓe foof, goto foof ɓamti dande muɗum noddini. Caggal muɗum ko nden woni nde gueƴe juula, caggal noon nde gueƴe juula ko nden woni nde ceerno duusa, ma en ketto hen kadi dande mo gandantuɗa ko ceerno Baro Ndiaye, no wowi waade ni tan so hawrite e welede jeyɗo. Batu ngu noon tolnoyima e minute aji 40 pawɗi. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, bisimilla moɗon e kettogol, hay goto noon woto jaab, luutede hen hay konngol gotol, nde wonno eɗen gandi ko nafoore ɓolde woni ko soomi hen, tawi ɗum heeɓi koye ballal musidɗo Ousmane Camara Guédé Leñol. Bisimilla moon e kettuki. الحمد لله رب العالمين. Subhanahu wa ta'ala, ko jonde siftodirde hakkunde men e koye meɗen, e hakkunde men e haalu meɗen, haalu meɗen ko Allah. E ko Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama, e haaju men to Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, e haaju men to ceerno meɗen, e to almudagal meɗen, e to maslahaaji meɗen. Ko fof ko ceerno wonani en ɗum. Allah yamiri Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama to Alqur'ana, o wiimo, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina." O yamiri Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo siftin julɓe ɓe. O wii siftinde ɓe nde ina nafa ɓe, kamɓe jogiiɓe limanaagal ɓe. Ndekete ciftingol ngol nafata tan ko joom limanaagal. Limanaagal noon so woni e ɓernde, ko liimaanu wiyetee. Kono liimaanu o noon, omo seerti e ɓerɗe. O waɗi ko darajuuji, darajuuji. Gooto fof ko Allah yeɗi ɗum heen ko, ko fotde ɗum woni geɗal muɗum. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Ndee ɗoo jonnde en kumpaaka nde, nde wonnoo eɗen jooɗtorii nde, eɗen nganndi dumunna paaɗo oo, leydi ndii ina hucci e sunngooji, sunngooji laamɗo o ɓenni, Allah ñaawi, totti mo totti o. Heddii ko sunngooji dipiteeji, ɗum ne kadi ko ɗum woni ko huccanaa. Yettoode noon woodanii Allah, Ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu, e tindinoore makko e meɗen, e janngingol makko e meɗen, e nehgol makko e meɗen. O habrii en gila omo ɗo, radiyallahu ta'ala anhu, e dow ganndal men, hay ɓe tawanooka ɗum ɓe nanii ko haali ko. O wi'i laamu ko Allah jeyi, ko kanko tottata heen kala mo welaa. O wi'i nde yimɓe ndawrata werlaade karte ɗe, gooto fof ina werlanoo mo yiɗani o. Ko adii nde ɓe mberlotoo tawata ko Allah ñaawiino jogorɗo heɓde o, ko oon tan woni keɓoowo. So hawrii ko kanko mberlaniɗaa, ko kanko Allah totti. So tawii ne kadi wonaa kanko mberlaniɗaa, ko kanko Allah totti. Ceerno wii tawde ko noon, noon, alaa mo ngañanɗaa, hay sinno won mo njiɗanɗaa, kono alaa mo ngañanɗaa. So tawde ko noon, kala mo Allah suɓi waɗi, enen Madiinanaaɓe, o yamiri en ko yo en ngon caggal mum. Tawde Allah suɓii mo, waɗii mo, hankadi ñaawoore Allah nde, yo en njaltu e ñaawoore Allah nde. Ko ɗum woni ko Ceerno yamiri en, radiyallahu ta'ala anhu. Ko goonga noon, suɓngo dipiteeji e suɓngo laamɗo leydi ina seerti, kono noon, so tawii a tawii ko nii mbaɗirtaa, ɓura wonde maslaha maaɗa, tawde neɗɗo o ko ɓesɗo, Ceerno men ko ɓesɗo, radiyallahu ta'ala anhu. Geɗe ɗiɗi ɗe fof ina ndenndi e makko, ko ɓesɗo, kadi Allah ina walli mo. Kala ko meeɗi nande Ceerno wii, walla ko o yii Ceerno golli, eɗen nganndi o woni ɗum harfan bi harfin. Enen fof eɗen nganndi ɗum. Ko laƴata ko, walla ko loƴata ko, ko e meɗen yiitetee. Kono Ceerno men, radiyallahu ta'ala anhu, e ko Ceerno haali, walla ko Ceerno golli, ko noon o siforii ɗoon harfan bi harfin. E dow taaɓe Ceerno on, ko heen de o fawi taaɓe makko. O wii, luurondiral alaa, kadi baylondiral alaa. Ko noon woni no Allah waɗani en, radiyallahu ta'ala anhu. Tawde ko noon, noon. jogori arde ɗo ko, wooteeji garooji ɗi, en njaltii e laamu he, eɗen ngootana ɓe e ɗoftaade ko Ceerno men yamiri ko, radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen ngolla yamiroore, enen ko njeheten e politik ko, njeheten ko e yamiroore, ngolleten ko diine men, ngolleten ko almudaagal meɗen, tiinnoɗen heen noon no moƴƴi. Ceerno meɗen wii, yo en mbaɗ no Ceerno mawɗo wiinoo ni. Aha, hay gooto e meɗen wata luulndo, hay gooto e meɗen ne kadi wata luulndo. Gooto fof yo waɗ ɗum e hoore muɗum, yo gollu ɗum e hoore muɗum, o annda ko heen ɓural woni. Heen ɓural woni aduna, heen ne kadi ɓural woni ko laahara. Aduna o ko fof so renndi, heedi bannge Ceerno men, ko kanko ngonduɗen hanki e hannde e janngo, ko kanko tan ngonduɗen, kanko tan njiɗɗen, kanko tan ne kadi keɗiɗen. Ko kanko tan ne kadi ngabbiɗen, ko kanko tan ne kadi ngoonɗinɗen, caggal Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam. Kala ko yiɗi, ko ɗum njiɗɗen. Eɗen nganndi ko heen nafoore meɗen woni, aduna e laakara, aduna e laakara. Hay gooto wata jogo no miijoree, no jogortoɗaa aɗa miijoroo ni, tawɗaa ko woodi miijoriiɓe noon. Kono noon, tawde a huccitii e Ceerno, Ceerno wii ma wonde min ko nii mbiimi, kala no eɓɓirannoɗaa, walla kala no ngonnoɗaa e miijoraade, walla kala no cikkinnoɗaa ko noon ɓuri feewde, yaltu e ɗuum. O wii, min de kala no miijortonoomi, min Ibnu Umar, kala no eɓɓirannoomi, kala no cikkirannoomi, maa taw so wayii noon ko ndewaan feewata. Ɗum mi yaltii heen haalaani, so mi meeɗii wonde heen. Kadi min noon, alhamdulillahi, mi meeɗaa wonde e ko Ceerno waɗaani. O wii mi haaliraani ɗum so wonaa yettude Allah. Sinno wanaano ko Allah waɗani mo ɗum, o heɓataa ɗum. Kono noon omo yetti Allah, o wii kanko o yiɗaa so wonaa ko Ceerno yiɗi, o alaa so wonaa ko Ceerno jogii, o ndaartaani so wonaa ko woni ɗo makko ɗo. O wii Allah woni seede e ɗum. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Tiinnoɗen e almudaagal meɗen, tiinnoɗen ne kadi e ɗoftaare, tiinnoɗen ne kadi e jokkere enɗam. Ndee ɗoo rogere nii nde wayi, ko wonaa ɗum ko, ɓeydoɗen tiinnaade, ko en juulɓe, ko en sunniyankooɓe, kadi ne ko en tijjaaniyankooɓe, ko en ferande Allah e Nelaaɗo muɗum, sallallahu alayhi wa sallam. Ngoppuɗen to meɗen to askooji men, e ɓinngu moƴƴaagu meɗen, e jawɗeele meɗen, e leyɗeele meɗen, e miin meɗen, toon ngarɗen ɗo, tawtuɗen Ceerno. Holko addani en tawtude mo? Ko yo wallu en no moƴƴinirɗen diine meɗen, yo wallu en no moƴƴinirɗen sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, yo wallu en no moƴƴinirɗen laa accude mo ɗo, yo wallu en heen. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Kanko Ceerno radiyallahu ta'ala anhu ko fotnoo waɗde heen ko, o waɗi haa timmi. Omo jokkina kadi haa jooni, omo woni e waɗde. Eɗen keɗoo mo, omo tinndina en e konnguɗi makko hee, no tinndinirannoo en, tawa eɗen kucciti e makko haa hannde. Omo tinndina en, tawa ne kadi eɗen kucciti e makko. Enen de, so en mbaawno, enen de, so en mbaawno, en njettanno Allah. Mo anndi ko Allah waɗani en, hay sinno ko Allah rokki en ko, so wonaama pecce 10, ndeen ne kadi mbaɗtaama pecce 10, gootel ngel ne kadi waɗtaama 10 goɗɗi, hay so tawii ko ɗum mo anndi e ko Allah rokki en, fodde ɗum tan, tawi ko anndi ɗum, ma o anndu en dañii ko mawni. Allah rokki en Ceerno Seydi Haaj Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu. Eɗen nganndi mo, eɗen nganndi no wayi e seeramɓe makko, eɗen nganndi ne kadi no seeramɓe makko mbayi e makko. Ngaal dokkal ina timmi, ngaal dokkal ne ina mawni, ngaal dokkal ina moƴƴi, ngaal dokkal e ngal wayi no ngal wayi ni. Kono noon, moƴƴere nde kadi ɓeydiima, moƴƴere ɓeydiima, moƴƴere ɓeydiima. Ngaal dokkal keddagol, ngaal dokkal tawa Allah ina ɓeydi ngal. Enen fof tawi eɗen njiidi gite men, eɗen lemiri kadi juuɗe. Allah kadi ina rokki en ɓerɗe jaɓɗe kadi goonɗini ɗum. Fodde duuɓi 40, fodde duuɓi 44 hikka, ko Ceerno men Seydi Haaj Muhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu winndi ɗiɗo duuɓi 44. Allah ina waddi en e Ceerno meɗen radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah ne kadi juutnan en ɗum ko juuti. Kala ñalawma garɗo, gooto e men fof ina yiya e Ceerno meɗen ko ina anndira wonde dokkal ngal ina ɓeydi. Mbele walla ko noon wayi? Aa, kay ko noon wayi. Ko noon tigi wayi. Ko noon tigi wayi. Allah o rokki kadi o timmini kadi gila ko ɓooyi. Refti kadi o rutti tawa omo rokki, o timmini ne kadi. O wii arsigaaji noon ina luutondira, kono heen fof no rokkira. Ko rokkunoo en e Ceerno ko ina timmi, ina mawni, ina ŋarɗi, ina teddi. Kono heen fof ko waɗira naftu ko ina ɓeydi. Ɗo Ceerno men Ceerno Ahmada Tijaani ɗo, radiyallahu ta'ala anhu, ko goonga, goonga so haalaama, kala jiɗɗo goonga ina anndi goonga haalaama. Goonga so haalaama, kala jiɗɗo goonga anndat goonga haalaama. So a haalii goonga noon, a fadata haa mbiyeɗaa a haalii goonga. Ko aan wiyanta hoore maa mi haalii goonga. Ɗum ɗo ko goonga, eɗen njettira ɗum Allah. Tawde ko noon Allah waɗani en noon. Tawde ko noon Allah waɗani en. Hol ko addanta en sababude pittaali, walla sababude aduna, walla seytaane, nduttitoɗen haa to en cikketaake. Holko waɗi eɗen nduttoo haa to en cikketaake? Holko waɗi eɗen nduttoo haa to en cikketaake? Dewle baɗooje e wuro hee ɗe, ko waɗetee heen hannde ko, ko feeñi ko yiyetee ko, ina jogii toon ko suuɗii, ko yiyetaake, walla tawa yiyooɓe ɗum ɓe, kañum en ne ko jaasɓe, ina ɗeƴƴa, so njii ko feewaani kaalata. Aadaaji gonnooji ladde e bid'aaji gonnooji toon, eɗen ndogi ɗum, eɗen ngari, eɗen tawti Ceerno, alaa ko mbaɗeten so wonaa sabaabude pittaali meɗen e aduna, ngartiren ɗum e koye meɗen. Ɗum de yaadaani e moƴƴere nde Allah yeɗi en nde, yaadaani heen, yaadaani heen. Mbaɗten hakkille dewle ɗe, ko waɗetee heen ko e inɗeeli ɗi, alaa heen fof ko feewi. Fof ko ɓuri jaasde, fof ko ɓuri bonde, feññinde bonannde, tawa yimɓe ina njiya. So debbo fayii e yaade, ƴeewee motooji 10 walla 20 walla ko ɓuri ɗum, rewɓe njola heen, worɓe njola heen, diine bonne, sunna fijiree, pittaali ne kadi ngabbee, pittaali ngabbee. Ngannden de, ɗum wonaa ko meɗen. Ɗum ko tellitaade haa ko sikkananooka. So en mbaawii, nduttoɗen e Allah e Nelaaɗo muuɗum. Tuubanen Allah e Nelaaɗo muuɗum, sallallahu alayhi wa sallam. Ngarten e goonga, mbaɗen sunna, moƴƴinen, peewnen. Ko waɗaa fof on sahaa Allah waɗa heen barke. Kono so tawii ko aada e bidaa waɗetee, ko pittaali gollirtee, ko dartatenoo ɗoon ko, ɗum haa yiɗi heɓaade. Yo Allah en dannda. Ɓeydoɗen waɗtude hakkille, njaafoɗon noon. Yimɓe so ina ndenndi fof, kaaldat fof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. O wii, yo julɓe ɓe laamde, so tawii en nanii ko haalaa ko. Min nanii min de. En nanii ko haalaa ko. Ceerno wii, holko mbiiɗen heen? Min njaɓi. So wonaa ɓe tuubanii Allah e Nelaaɗo muuɗum sallallahu alayhi wa sallam, ɓe nanii, ɓe njaɓi. Ceerno wii, yo Allah wallu, yo Allah jaɓan en, o jaɓana en golle men moƴƴe fof, o yaafoo en bekkitte meɗen. Yo Allah feewnu en, o feewnan en ɓesnguuji meɗen. Yo Allah jaabano en duwawuuji ɗi, sabu barke Allah e Nelaaɗo muuɗum sallallahu alayhi wa sallama. Ceerno wii, yo Allah jaɓan en fergo ngo. Yo Allah jaɓan en sunna o. Yo Allah jaɓan en tijjaaniya o. Yo Allah jaɓan en jokkere enɗam ɗe. Yo Allah jaɓan en golleeji meɗen moƴƴi fof, o yaafoo en bekkitte meɗen. O rokka en fanndude heen, o rokka en fanndinde moƴƴere wonde heen nde. Enen e ɓesnguuji meɗen fof, e tijjaaniyankooɓe fof, e juulɓe fof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muuɗum sallallahu alayhi wa sallam. Men e seeramɓe maɓɓe radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. E Ceerno Abdoul Hayyi, o wi Ceerno eɓe calmina Ceerno. O wi eɓe calmina on no feewi. O wi ko haaleteno fof fof, Ceerno Ibnu Umar haali. Alaa ko heddani en, so wonaa tawi ko enen keddani koye meɗen, to meɗen. Kono kanko alaa ko heddi, heddi ko eɗen ñaago Ceerno, yo rokku en du'aaw. O waɗa ɓerɗe meɗen ɗe ɓerɗe jaɓooje, jaɓooje ko yamiraa. Yo du'ano en ɗum. Ko haalaa ɗo ko gila e laamu ngu, haa e ko haalaa ɗo e aadaaji ɗi e bidaaji ɗi. Ɗum kam bidaaji ɗi, ɗum kam ko ko ɓurti. Wonande kay annduɓe, ɓe nganndaa ɓe noon ngannda. Ɓe njiyataa ɓe ne kadi njiyata. Kono kay e ɗum woodi e wuro he. Ina wiya ina ɓurta. Kono noon fof fof, du'aaw maaɗa o waawi ɗum. To bannge woote to ne, Ceerno mawɗo radiyallahu ta'ala anhu, won ɗiɗo ngootondirannooɗo. O wi ko haalata ɗo ko noon ko ko ɓooyi. O wi ndeen ko Bey Baalnde kañum e Ousmane Seydi. O wi ko Bey Baalnde kañum e Ousmane Seydi, on sahaa ko ɓeen ɗiɗo ngootondirannooɗo. Woodi jiyaaɗo Allah noon, immiiɗo, omo anndi neɗɗo o, kono o haalataa mo. O ummiiɗo, o yehi toon, o yehi to Bey Baalnde, o ƴetti carte on ɗe fof fof, o roondii ɗi, o addi ɗi ɗo, tawi Ceerno tinaani. Woodi noon garɗo habri ɗum Ceerno, wonde oo ɗoo jiyaaɗo Allah waɗirii ni. Ceerno jaabii kaalɗo o, o wii o waɗii ko waɗata ko, kono Allah kañum ko waɗannoo ko o waɗi, alaa ko o waawi heen. O nelani noon oon ɗoon neɗɗo kanko Ceerno, o wii mo, ko mbaɗɗaa ko, hol jamirɗo ma ɗum? O wii alaa hay gooto yamiraani mi. Ceerno wii a yamiraaka, ko aan yehi addoyi, aan tan gooto, e feere ma, e peeje ma, e ɓe pewjiɗɗaa, njaaɗaa ngadduɗaa. Ceerno wii mo ɗum noon, kala ɗo namnoɗaa kartal. Ceerno wii mo kala ɗo namnoɗaa kartal e nder wuro he, rew ɗoon ngartiraa kartal ngal haa e juuɗam. Ko noon o waɗi. Balɗe ɗiɗi omo ni heen. O artirani Ceerno karte ɗe. Ceerno wii mo, ay no ɗe ngoniri ɗo ni. Ceerno wii mo karte ɗe ngaddoynoɗaa nde, karte ɗe ngaddoynoɗaa ɗe. Ceerno wii mo yo yaa o artiroya ɗi. Kanƴi fof o artiri ɗi haa e yeeso Ceerno. Ceerno wii mo no ngaddirnoɗaa ɗe ni. Nawtirɗe noon. Sa nawtii kadi, ngartaa, en ceertaani tawo. O nawti karte ɗe, o arti. Ceerno wii mo, so a reenaaki, so a reenaaki, so a reenaaki, ko addu maa ɗo ko, a jogoraani ɗum naftoraade. Ɗum ko mbaɗɗaa ɗo ko yo haat hannde. Gila ndeen noon, haa jooni, yimɓe ina kaalane huunde wootere. En poti ɓurde ɗum kala ko Ceerno yamiri en. So tawi ko en almuɓɓe, mbiɗen ko en almuɓɓe, ɗum ina selli ɗo meɗen. Kala ko Ceerno wi, poɗɗen ko waɗde. So en mbaɗaani ko wi, ko mbiɗen ko wonde ko en almuɓɓe tawan wona ɗum. Tinnoɗen e ɗum, e rende e huurde yamiroore Ceerno nde. Ɗum ne kadi woni ko nafata en. Ɗum woni ko nafata en, woni kadi ko nafata ɓesnguuji meɗen. So en mbaɗi ko wona ɗum, Ceerno kam ko moƴƴo, kono Allah kañum inani ɗoon. Neɗɗo ko kañum jamfoto hoore muɗum, kono neɗɗo waawa jamfaade Allah, waawa kadi jamfaade Ceerno. Aɗa waawi noon jamfaade hoore ma, mbaɗa ko mbeleɗa. Alhamdulillahi rabbil alamina. O wi minen emin jetti Allah, no Ceerno Ibnu Umar wiiri ni, ɗoon ɗo emin njiima, minen ko e jam tan min ngoni, kadi alaa ko min kuli, hay batte, hay batte, hay batte, so emin njiima. Inchaa Allahu taala, ɓeydan men tan du'aaw. Miɗen ñaagi noon yaafuya. Bakkatuuji baɗaaɗi ɗi fof, miɗen ñaagi yaafuya. Ɗum noon ko dental ngal fof. Gandaaɗi heen ɗi e cuuɗiiɗi heen ɗi ngandaaka ɗi fof, fof emin ñaagi yaafuya. Oɗon mbaawi ko ɓuri ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ɓe nani, eɓe ñaagani juulɓe ɓe fof tan du'aaw. Du'aaw tiiɗɗo noon. Ko faati e wuro ngo. O wi omo fonno abbitaade e wii ɓe njondiniima e ko seeranɓe ɓe kaali ko. Mbele omo wiyee o waɗi ko moƴƴi. Kono ko yiɗi haalde ɗo ko, omo ñaagi Ceerno, yaa tinno ndu'anoɗaa wuro ngo, no Ceerno Abdul Hayyi wii ni. O wi o tindinaani ma noon, omo anndi aɗa anndi. Kono so tawi a sellaani, a yii ko sellintuma, sa sellaani, ɗum ko aan haɗi hoore ma sellude. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تاويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صدق الله العظيم. Ceerno wi yo en mbaɗ Fatiha laabi nayi, Salatul Fatihi laabi 12. Eɗen nganniyi mawninirde ɗum Allah, e rewirde ɗum, e yettirde ɗum, baraaji ɗi eɗen mbaɗa ɗum hadiya Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Eɗen ndu'anoo Lislaam, eɗen ndu'anoo dental ngal. Eɗen ndu'anoo tijjaaniyankooɓe ɓe e juulɓe fofof, e aduna o fofof, e leydi ndi kadi. E leydi ndi, eɗen ndu'anoo kadi leydi ndi, eɗen ndu'anoo ne kadi leydi ndi. Bismillahi, Fatiha laabi nayi, Salatul Fatihi laabi 12. Fatiha e Salatul Fatihi. Ceerno wi yo Allah jaabo du'aaw. Ceerno wi en, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Eyi, kanko Ceerno Baro o wi ko salminde on tan. E juuraade on. O wi ko salminde on tan e juuraade on. Yettoode woodani Allah. Yettoode woodani Allah. Kala ko haaleteno Ceerno, Ceerno Umar Ceerno lomtiima dental ngal fof. O wi kala ko haaleteno Ceerno, Ceerno Ibnu Umar Ceerno lomtiima dental ngal fof, haali ɗum. Minen Madinanaaɓe fof. O wi minen Madinanaaɓe fof. Emin njettana Allah e Nulaaɗo mum. Emin njettana Allah e Nelaaɗo mum. Emin njettana Ceerno Allah e Nulaaɗo mum. Emin njettana Ceerno Allah e Nelaaɗo mum. Emin njettana Ceerno men Ceerno Umar Ceerno. Emin njettana kadi Ceerno Ibnu Umar Ceerno Allah e Nelaaɗo mum. No walliri juulɓe ɓee ni. No walliri juulɓe ɓee ni. Emin njettana mo Allah. Emin njettana mo Allah. Min nani, min njaɓi. O wi min nani, min njaɓi. So wonaa emin ñaagi yaafuya. So wonaa emin ñaagi yaafuya. Minen Madina fof. Minen Madina fof. Emin tuubana Allah e Nulaaɗo mum. Emin tuubana Allah e Nelaaɗo muɗum. Emin ñaagi. Emin ñaagi. Ɗo Allah darni mo hannde ɗo. Ɗo Allah darnuma hannde ɗo. Nduwanoɗaa Madina fof. Nduwanoɗaa Madina fof. E ɓesngu Madina fof. E ɓesngu Madina fof. Nde Allah ɓuuɓnata ɓernde ma. Nde Allah ɓuuɓnata ɓernde ma. E amen. E maɓɓe. Ɗum tan min ñaagi. Ɗum tan min ñaagi. Min nani, min njaɓi. Min nani, min njaɓi. Kala ko faati e pergitte. Kala ko faati e pergitte. Fof emin ñaagi yaafuya. Emin ñaagi yaafuya. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jaɓan en. Ceerno wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma Habibam, e nguurndam ma Muhammadu bi Sa'idu. Jokollo daneejo, terɗe daneejo, ɓernde manaaɗo yiɗeede Allah ko bi Sa'idu. A noddi Allah waahidu nootimaama, ngare njahoyen to Sheikhan bi Sa'idu. O alhajjijo aalimu kulli fannin, biyaaɗo Muhammadu Najli Sa'idu. So neɗɗo yi'ii ma, ma nani haala maaɗa, o anndat ma yo faydu ko bi Sa'idu. Gila Ndakaaru haa yette Sawakin, ne yerdi e haala Sheikhan bi Sa'idu. Ne haani ɓe yerdoyo sabi goonga njiɗɗa, mi hunorike manngu joomam bi Sa'idu. Gila golleeji maaɗa e haala maaɗa, siraaɗan mustaqiman bi Sa'idu. Kitaaballahi, aayatul Qur'aana, hadiisu Nelaaɗo huuftiri bi Sa'idu. So Allah nawii ma Fuuta e Kaasamaasi, jeyaa Burhaana Sheikhan bi Sa'idu. Madina Gunaasi nuurɗi haa wi'aama, ne nanndi e Faasi Sheikhan bi Sa'idu. Yo joomin ɓeydu diinan humma elman, e saare Gunaasi Sheikhan bi Sa'idu. Jokolɓe raneeɓe geese kazaka ɓerɗe, dariiɓe na pella diine to bi Sa'idu. Ɓe njaɓi yamiroore maaɗa e kuuɗe maaɗa, Ilaahi yarnu min nuuru Sa'idu. Ilahi kolloya min yeeso maɗa, e yeeso nulaaɗo maɗa e ɓi Sa'idu. Salatullahi julɗam duumoyiɗe, yo ngon e nulaaɗo maɗa e ɓi Sa'idu. Kaza aleɓe makko e sahibaɓe, wa ali muhabbatin ibnu Sa'idu. Ilahi nanno ya min jannatuji, bi hurmati Ahmadin wa ibnu Sa'idu. Ilahi nangu jungam min e yimɓam, e jam aram yiɗaɓe to ɓi Sa'idu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim khairan. Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum. Jaali e nokkure yiɗɓe mum, jaɓi Allah njokke Ahmada. Yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan. Tijjaani o no jokku tan, waɗi julɓe ndenti Muhammada.